Kadi mi annda. Mi fenata koy, mi annda. Leydi ɓurndi hormaade pulaagu, mi annda. Mi yiyaani, mi tinaani, mi nanaani. Senegaal fof ɓuri waasde hormaade pulaagu. Senegaal fof ɓuri añde pulaagu. Nde indépendance heɓa, Léopold Sédar Senghor laami Senegaal ko seereer, ko catholique, fulɓe fof ko juulɓe. En meeɗa dukde catholique laamiima Senegaal. Léopold Sédar Senghor yehi, Abdou Diouf ari. En meeɗa dukde jolfo laamiima Senegaal. Abdou Diouf yehi, Abdoulaye Wade ari. Ko enen ndarii lammini ɗum, en meeɗa dukde jolfo laamiima Senegaal. Makki laamiima Senegaal, Senegaal wiyi ne fusa sabu ko pullo. Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, on calminaama, on njettaama. Banndiraaɓe Senegaalnaaɓe, banndiraaɓe Senegaalnaaɓe wonɓe e leydi he, haa e Senegaalnaaɓe wonɓe diaspora. Eyi, ko artude kadi e haalde e huunde e nguurndam pulaagu ngu. E to batte ngardiigu ngu, hono leydi meɗen Senegaal waɗi dille keewɗe e gardugol e ciltirɗe manda, mbiyen gardugol président Macky Sall. Haalaaji ɗi noon ɗi keewi, ko siftinde banndiraaɓe ɓe ko haalata ko wonaa añɓe Macky Sall, hay leñol makko ngol watti yantude e haɓaade mo dem. Laaj bi nga laaj dafa am solo, ndax Sénégal, yaakaar naa ne wax naa du benn, du ñaar, si kanamu kilifa àdduna bi yëpp. Si mujj woon mooy premier ministre bu Canada fii ci salle bi, keneen ki moo doon président Barack Obama, ak képp ku ñu mën a amal li waxtaan. Sénégal, nee naa leen, kenn du mën a soppi suñu doxalin ci wàllu woowu, ndax suñu aada, suñu cosaan, suñuy valeur mayuñu ñu def li ñu bëgg a def loo. Te ku yaakaar ne alal mën na tax wala say budget, nee naa la nga téye sa budget. Loolu lu leer la. Gouvernement bi amu si kenn koo xam ne ñeme na wala xalaat na di dox luy indi façon yooyu ñu bëgg indi si école yi. Sénégal du ko nangu. UNESCO mënu ko forcer Sénégal. Amul mën-mën bi, amul kattan bi kaw, te ku ne xam na ko ci àdduna bi, ci suñuy partenaire. Donc dama jaaxle tax bu ma déggee wax ji, ñu ne ma non, séminaire la woon, atelier, xaw ma kan moo ko indi wax jooju. Mais bu dee UNESCO la, wax nañ leen nañu jëlaat seen i këyit, denc ko, delloo ko fa mu jóge. Fii loolu du fi jib. Loolu bëggoon naa mu leer nañu ci kanamu Sénégal. Sabu ko haɓotoo mo hannde ko, ko ɓuri heewde heen ko fulɓe. Ɗum ɗoon ko ɗum gacce ɗe ngannduɗaa ɗe, ko gacce keeriiɗe, ko gacce ɗe ngannduɗaa eɗen ponno ɗum hulde. Sabu so a ƴeewi hannde o, so tawii goɗɗo joktoyiima leydi ndi, no waawi fulɓe mbaasa heɓde sagooji mumen hono no njiɗiri ni. Kono noon, so tawii ngardiigu moƴƴu, gardiiɗo nuunɗuɗo, ko ɗum cohluɗen. So tawii won yardunooɓe en lowol, won ɓe ngannduɗaa sonnoo ko warga e suukara, mais ke Amiri siwi lowol e sani e fartak. Hannde o, fulɓe heewɓe njanti e haɓotooɓe hono président Macky Sall. Alaa ko ɓuri hulɓinaade so wonaa haɓoraade mo e wonde mo ko ɓii pullo e dow leydi hee. La dignité, le courage et l'humilité constituent, parmi d'autres valeurs, des valeurs fondatrices. Je ne suis pas timide. Je suis présenté comme un homme austère, sévère, mais ça, c'est une caractérisation qui parfois est peut-être plus liée à la fonction. Quelles que soient mes convictions, j'essaie toujours d'écouter avant de décider. Quelles que soient les difficultés, il faut prendre le temps de les examiner, ne pas se laisser entraîner. Je ne m'emballe pas vite, je ne m'énerve pas vite, mais une fois quand j'ai pris une position, il m'est difficile de revenir là-dessus. Mon ambition, c'est toujours de parachever ce que j'entame. Donc, tant qu'il y a du travail, ça me donne de l'énergie pour moi-même, voilà, me mettre au service de mes concitoyens. Pour le moment, je prie Dieu et je remercie le bon Dieu de m'avoir donné la santé de pouvoir justement être apte à conduire toute cette activité avec autant d'énergie. Le Sénégal doit être ma préoccupation principale. Il doit être le souci de ma réussite. Ces valeurs qui ont marqué la vie. Ko président baɗɗo histoire e dow leydi he. Premier candidat, premier président. Eɗen nganndi o waɗi, o woni président assemblée ko hitaande 2007, mbiyen l'an 2007, hooreejo suudu sarɗiyeeji. Eɗen nganndi ko e 9 lewru wiyeteendu novembre l'an 2008, o yalti on parti biyeteeɗo PDS. Ko e 1er janvier l'an 2008, o waɗi parti makko biyeteeɗo APR, yeru Aar Peewnen Renndo Men. Oɗo président ko nayaɓo e nder leydi Sénégal, ko golluɗo, ko satti gollude. Mo ngannduɗaa golle muɗum hannde jaraani hay haalde. Gooto fof yii ɗum, mo yiyata o ne kadi memmi ɗum walla naniri ɗum no foti. Ɗeɗo golle ko ɗe keeriiɗe e ndenndaandi meɗen Sénégal. Ko ruttude banndiraaɓe ɓe e miijooji, ruttaade e maɓɓe e wiyde ɓe, nde ɗo hare nde wonaa hare politique, ko nde hare leñol ndeenaagu. Yo Allah ɓamtu, ɓamtoowo konngol Lislaam e dow leydi he kala. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, gooto fof yo wattu hakkille e hoore mum, tabita fasno ko woni ko, so ndimaagu mum e wonde mum pullo. Hannde o, ɗum heewi jeddi, heewi dille, fotaano waade noon, ngati ko adii ko fof wayaano noon. Kono noon, mbiɗe huli woto ko heɓti Libi ko heɓtaade Sénégal. En njii président nayaɓo ko waɗi ko e ndi ɗo leydi. Satti waɗde, hay so goɗɗo ari, so waɗi, tawata refti ko e gollal makko. Kono kam hono ko waɗi ko seeɗa kay adiiɓe ɓe ɗaminaaka e so o waɗi caggal ɓe. Ɗum noon, kala ina ardo, yo Allah waɗ ɗum e jam, paamɗen e jam. Woto en cukin noppi men e heɗaade e woɓɓe haalooɓe e leyɗeele goɗɗe. Enen hannde Fuuta, en potaani haalde hay dara, sabu wonde ɗoon Fuutanke tan ina yona. Kono noon, premier Ko wiyde tan woto en keɗo ɓeen ɓe ngannduɗaa ko ɓe njaaka e leyɗeele men ina kaala konnguɗi ngam yiɗde bonnitde laamɓe meɗen. Ko keɓɗen ko weeɓaani, yo Allah newnan en annduɓe ɗum, yo Allah newnan président doŋal ngal, rondingal, o rottira ɗum e dow jam e ɓural.